Why don't you ask that one? Ah, kuni. Ko zapode. Oh, kuni wani affaire rubina di bay. Ko economic. Ko hande tan fandi fuddi hande di fuddi yatu di. Ah bo. Ah hande fuddi yatu di am. Dum do ko ko bela. Wonande kala nyaabin naaji. Do. E wure heso min kala min biita chokana wona choka legal to nyaabi. Ah la selde. Ko non wuri. Non min biira ko bela wonande kala nyaabin naaji. Wallahi. Nyaabin chokana. Wi no ko wonde wonde ko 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 projet exemplaire. Waata won. Waade woni projet exemplaire. Wonande goro go fuf. Fudo fudo rino fudo rini mo non fudo no dum de wonani numero 1 fudo dum wonani kaw mom yow ga kaw mom yenen fo ni den di sa ko non yow di yow way ma sha Allah ma sha Allah da muti ta fo non al presse ay presse ko hajira do eh kaw mom dum de ngandi ar dama hena do eh ngarti hena do ma sha Allah fallo al jogi khafer ne fugude joni sa fe in ane holdum aliyati fitande timmi timmude ha fari balde wallahi ni de mission ma timmi ma sha Allah yalla yobuma jere mission me fo timmi Allah junna balde mojjina batta mission a jarama si ma sha Allah min beltima no fe do hande min garno hawrde riño biro do hen chok dum non hande minen min beltima no fe e jen bangi goddo ma taw